kaaruji ko enen fuutanko enen jeeyi ɗum ko Sénégal naɓe jeeyi ɗum ala helde ala duppude sa heeli a duppiɗa ko jawdi ma sa heeli a duppi ko impôt ma duppuɗa il faut ko yimɓe mbaɗa bagage kaaruji ko kaaruji men jaggenen ko poɗɗen ko jaggude ha timma population fof ndenden fuutankoɓe fof ndenden diwan Fouta e Toro e Laawo enen fof jetten directeur Ousmane Sylla jenten Ousmane Abdou Salam Tandia vraiment ko weltade rek en puɗɗirin bisimilla yen joftin alhamdoulillahi rabbil alamin ligne o fuɗɗiri ko jum Wourossogui a passo ko 4000 francs ne waɗi kadi jum Richard Toll ko ariti noon kono alhamdoulillahi rabbil alamin Ousmane Sylla ittini men ɗen mette fof fompini men gonɗi men enen fuutankoɓe ko yettere Allah no feewi on jarama jagge hen ha tiiɗa mbaɗon ligne uji ko ligne uji moon merci beaucoup on jarama alhamdoulillahi rabbil alamin Allah ko Maymouna Abou Seydi wiyete mi jaaɓe ko joomon minen kam ko bistuɗi ɗiɗo dogara ko ene waɗi amen e partage nde tawno minen commune Bana